yere lewru korka darima ndaren galle yeri kesimma ko kadi kidimma ko haledi lewru korka darima lewru bural darima ndaren galle yeri mayo kesimma ko kadi kidimma ko haledi lewru korka darima ndaren galle yeri mayo kesimma ko kadi kidimma ko haledi yeri nene galle mudum mi wadda fode mudum eso hiri namdo kumtari yeri nene galle mudum wi wata fode mudum eso hiri namdo kumtari Mario nene galle he ko do kewdo dole julata horata yeri bi wana min mo juri do en tan bawgal yino en ya mayen ji ya sende lidi adaga mi yeya warga ko min lay kum tare jona tato man da foro man daw dañi do len juri lewru ko darima est-ce que ndaren galle yeri mayo kesi mako kadi kiddi mo bale lewru korka darima Assalamu alaikum. Alaikum salam bijam wala bawgal Roro. ana mo jaay Ni ha le fi jaay. ki won Sama jaay no be nomra si wondar do en. Hande kala tufde weddende fof kay dara. Kaaje tan weruji koose min faama ngodo may ko anda tan do tirma won kilo bulen wayni hande kay ma Allah wala suturni en. est-ce que Hande kala kor. jonne mburi bijor ma do en mburi wonde ha jona dalidi pour mi nawo mi yeyadu jeru gil jeru duri kam nagen kam ko nawden to Hande ko mori ha école tufde par tufde. Ala fo tufde fo mbiri wadde tan beddani joyi beddani jogam kon hay lingil. Cakri mi dara moral bola kam mi anda ko ngamu dilli do mi anda hollum. jam wanga rumartirma Ala do martirani min dogata. Mi dogata min. Ngi ci tan ci gulla mi dogata. Nden ngam ngam ko warti. jono nga bab galangam jono ko ko ngani den andi jono ni ran ira kum tara Iya, ga jewan tan ci sarway tan kum tan. Mi ngam ri mbawul hom rinki. Ani mi ha may rinki. Mi wedi mo gilu subul suba ko mi jallo. Ha 14 heures mi ane amne mi champion mi lofti. kono sa ke ngil suwa kam mani kam kama dañani kam min ke mawr kadi mi yaake mi yes ma de Min nam mo dañi dum hede martu gilu suba. Ci bari martu gilu suba. ndi ko den narde de won bono Ande ko mawdo. Mi andari on no batten han. kono Allah mojo Ala ko ringi. dañani de fo men ñaan sall jebi jom Ala ko ringi de. wala mi ar won kat do dum da alhamdulillah rabbil alamin Korka hande ni wudi. Woni korka hande ni wudi. Neddo yini maayo gil suba hande ko weddande par weddande hay lingil mi anda dum mi andani joni hol ferne de foti sapoti awa liggal mo sana kala mo woni hankadi nda ngol wala facture courant ro na yanda mu pour venir dine ngode de ngone de ro cedel kam so facture courant en tien kam amin facture pura anda hamni ko hala yan gone waro nya joyte men jogo en coy tan mayen lawol go ala en coyra ke en coy en mayen dum ma law den sutu ma day dum to jogol fati awa danta baraj biya mario yo usan yimbe odo musique yimbe golfe quoi Mario yo man auto musique mako hedi wala Mario ala im ga on fu boli ga musique hala ali may ko de za won do to musique ala tino fu wondo bu bon do war musique wallahi wala mario tukuda wala Mario arta do Mario gila de arta en yalo ko Nyilo hakki hanjamti yidino tapude saram ko do mi wonki felli tindo ko mi wonki mi andini mi satu ko boji lonti hanki commune ma hande yewende wala sagam demmo fo e koydi ko mbaji ma hewe kitam so mi yilli mama patu ko yide masara no jani ngulu fo so yidi yobone ma wara upani berde me hakilde jani andu moji telefon wi ko do ko no boya
ono dara param tan nani param tan allo eyi no mbaɗa e tampere e aɗa selli eyi ko mbinomami ko eɗen ndi mi winami dañani kalis o eyyi kono addu tan addu joni eyyi ma waw addu joni de eyyi mboɗom gallam ɗo addu eyyi a jarama eyyi mboɗo famma a jarama koton so ari joni ma yim so ari joni ma yim minen kam min neɗɗo yawtawno min so halde gongo musidɗo mi anda holno mbaami mawɗini han jonon no jooɗo humtorade ngi babgal men daro malo ma jaawul ina mbaɗen mi yaha wuro yiyo eyyi so yeyan ha wuuro tan wasata tay sogoma joni ɗumini kam mbimi mbiɗa andi ko sohla mawɗo yimɓe mbaɗɗon ngule alhamdulillah i sohna adam jam tan oɗon celli mawɗum ni aɗaɗangue ko jam ɓoɗo adri babba mi ari haaji ɗo joni mboɗo humi mbeɗa a humi ɓe kobo wonno kobo mbabba bomba eyyi mbimi joni noon mi woppoɓo ɗon kobo mbabba finnuɓo bon mbimi noon mi nanataba ga mi anda so ɓiyi o nen ɗo taw wasa wawde walludema mba gajma ɗo eyyo a yeɓɓi heɓe ɗemgal adam mi haalnano wiyata buubu caggal hannde o acci galle o buubu buubu woro ene wuli jonor bamma jooɗ eyyi jooɗ alhamdulillahi rabbi iri buno mbaɗa jooɗ joni mbaɗa e tampere gorko mawni kay ko mo ni firta adam min jibin buubu eyyi buubu buubu jonor bamma wona min bamma min jibinma caggal a nafata a juulta a horta a temta a watta haydara andi holko noddirimi oɗo omon adnimi mbabba ko gorba ba omon huminimi ɗum nayre hande kono komi kostiroma mbabba mbabba kor mbabba wona min kay komi kostiroma wona min ɗum noddirimami mi yahande omoni alhamdulillah mi yahay be alhamdulillah mbabba ɓurnim kam ɓiɗo woyanno ɓiɗo gorko ayiɗi a dañan taw jame mbabba ni dal fonde babgal lattira gile ma mbabba ni doge fondiray jonol anima holmiduma caggal hande babgal wona bumuni dambaray babgal lattira gile war mandi do fondiray babba fondiray babba mi jabati alhamdulillah suwaro wana waɗi alhamdulillah mbiɗa wayanno babgal wona wat o fitani ala ligginiɗo o warta o juulta o sakko raw muta o juulam juul nafi ko fitani hur wiyeɗo ar humam babgal wona lattira gile war sow wuratira sow ko oto banggue sow ummo wayi eyo suut ɓorno fare ɓorno lattira gile war ma dayi do hettoɗo mo joni mi yaha ardu suut dana kuma la gagne na yer oɗo buubu nene galle he hoorata nafata tan ko ɗoygol yeri wimo wonata buubu nene galle he hoorata gollata yeri wimo kañum wonata lewru korka darima lewru yurmede